Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e Jaygol Pulaku TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu ɗum nder rawa moɗon Adamu Haruna. E hande bo en lortake deydey ɓe tindinoje meɗen. Ha hande ni min ɗo martina on deydey on guiyata min gurtowaki ha vidéo may ɗo banta bowunoɗon deydey ɗum yanayi kugal may ɗo, e min ɗo mari saɗirmaji seɗɗa waɗugo vidéo deydey min ɓurto banta bowuɗon may ɗo, amma banta min martini ha vidéo meɗen ngol keña min tammoni deydey onon kam famugo deydey komin gatta tan marɗon haaje. Yawa dalila man ɗo ɓawo en gali vidéo lawol ngol a tokkata a wanna WhatsApp maɗa _sombre a ɓalwina ɗum deydey heɓata ɗum to tanma guite. Yimɓe ɗuɗɓe deydey min dari commentary ji moɗon, woɓɓe feere bolwani min mbi min getti deydey vidéo mayɗo ngol fottani ɓe. Ɗuɗɓe bo pe'ini ƴamde e Facebook bo no ɗum warete, ɓe mari haaje min gaɗa vidéo deydey musamman je Facebook bo lawol ngol a tokkata ɓalwina Facebook maɗa warta koda ɗo connecti jemma ɗum nawnantama guite. Dalila ma min mbi accu min gaɗa vidéo mayɗo musamman ko nden gaɗino vidéo man ha ɓawo, amma deydey wonnoɓe nder groupe ji meɗen je WhatsApp tan en kulluno deydey no ɓe gallirta _sombre ha Facebook mayɗo. E ɗuɗɓe bo ƴamti deydey mari haaje majum en gaɗa vidéo mayɗo en gelwangol ha YouTube. Dalila man on min mbiya min gaɗa vidéo wol man ɗo. Amma hedde ko mayɗo miɗo toro deydey kala ɓen ɓe abonayi fuu ta gejjite warugo les seragal jungo moɗon ñamo ha bindi bodeji ɓe_ɓ_0 ɗo on gara on mema dow maji banni. Ɓawa to on memi dow maji on dari alama kungel feere wari banta alama lenguru, sai on mema dow magel banni. Ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton, sai gar on mema ngel dow to ɗo on hokkata on deydey kala nde min gerɓi vidéo kesol fuu on darangol be koyɗum. Nonnon tan gejjite warugo deydey ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel, to on memi dow magel on gi ngel garti amble ɗo on hollata deydey vidéo mayɗo ngol fottani on. Ta gejjite warugo ha les babal commentary on accana min commentary je encourage tamin heɓa min gaɗa waddunogon vidéo ji tilimɗi. Nonnon miɗo toro on ta gejjite warugo deydey ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage lien vidéo mayɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum, heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Arande man noni deydey je Facebook mayɗo miɗo martina Facebook sai Facebook Lite on watta ɗum. To wala Facebook Lite watta ɗum. To waɗi Facebook Lite bo ɗon kam nane ma kanjum a naftirta, sai a yaha wanna ɗum mise à jour to ɗum wala waɗanaka mise à jour. To ɗum waɗana mise à jour bo ça va. To a mari haaje télécharge ugo ɗum ko a yaha wanna ɗum mise à jour man ɗo, a nasta deydey ha Play Store maɗa. Mi tammi mo fe andi Play Store, nda Play Store am banni. Ɓawo to mi nasti Play Store a wara sai a winda Facebook Lite banta a laari nda ɗum ɗo mi windani on sera ɗon banta a laari exactement mi windi Facebook Lite ɗo, sai a winda ɗum sai a waɗa recherche. Ɓawo to waɗi recherche nda application man hangel woni ɗo Facebook Lite man mi tammi on dari no ngel wayi, accu ami mema heɓa ngel mauna. Mi tammi on dari nda logo magel mai no wayi, nda inde mai ɗo Facebook Lite. ɗon Facebook deydey je original ɗo bo ɗum Facebook Lite, wato ɗo mai wonayi fo ba ɗo mai ɗum Facebook Lite, to ɗo woni asali Facebook kam amma ɗo ɗum Lite. ɗo ɓuri hoyugo ɗum tedda ko seɗɗa. Yawa hangel to a wari sai a wanna ngel mise à jour to aɗon no mari ngel, to a wala no ngel bo a télécharge ngel a installa ngel a timmina. A laari min déjà mi installe application mai ɗo mi timmini ƴamiyam ouvre, mi wawan mi wara mi maɓɓita ɗum mai tan banni. Ɓawo maɓɓiti ɗum nastani nder Facebook en direct. An to a meɗano naftirgo be majum ɗum wiyete a waɗa compte maɗa je Facebook sai a waɗa ɗum. Jotta mi tammi on dari ɗo nda ɗum ɗo e ɗum laaɓi, jotta ɗum wawa ɗum nawnanami guite sakko ma to banta ɗum jemma mi larata deydey Facebook mai ɗo en gi ɗum laaɓi. To mi mari haaje mi ɓalwina ɗum lawol ngol mi tokkata mi ɓalwina ɗum. To mi mari haaje mi ɓalwina ɗum ni jotta mi waran seragal jungo am ñamo ɗo nda alama kungel ɗo mi tammi on dari ha mbaɗe noon ha ɗiɗi tati ɗo, sai a wara mema dow maji. Ɓawo to a memi dow maji ɗum waddanima banni sai a dirto be hakkilo, a dirto les. To ɗum waddanima banni ni sai a dirto les be hakkilo seɗɗa seɗɗa, a dirta ɗo laara sai to a wari nda ha lignol ngol ɓe windi _sombre misalu banni. Mi tammi on dari nda lignol je windi _sombre, on dari alama ɓe gaɗi alama lewru ma diga ɗo, mi tammi on dari alama lewru, ça veut dire que a warta ɗum deydey jotta e ɗum wondi clair, a yiɗi a warta ɗum _sombre na. To a yiɗi a warta ɗum _sombre mai ni sai a wara activa kungel ɗo seragal jungo ñamo, a laari ngel désactivé sai a wara activa ngel banni. Ɓawo mi activi ngel jotta mi tammi on dari nda mi activi ngel, a laari ɗum ɓalwi. Jotta ko mi lortotono jotta ha nder kuje ɗo a laari deydey publication ji miɗo laara ɗum ɗo ɓalwi ɗum tornantayam guite. Kala mi nasti fuu bindiji ji mi nasti fuu deydey paramétre en toye ɗum banda ɗum majum e ɗum ɓalwi ɗo ɗum nawnantami guite ko seɗɗa. To a mari haaje a désactivé ɗum bo banta en activuno ɗum arande mai ɗo sai a lortowo ɗo mai ha a nastuno arande banni ɗo, sai a wara mema dow majum. Ɓawo to a memi dow majum sai a wara nda ha babal alama ɓe windi _sombre mai ɗo, mi tammi on dari to a wari sai deydey a mema dow ɗo mai tan sai a désactiva ɗum. To a waɗi ɗo ni ɗum laaɓi, mi tammi a laari, to a lori a memi ni déjà ɗum ɓalwi. To ɗon lawol koygol ngol on tokkata on gaɗa deydey _sombre ha Facebook. Mi tammi on pamani am sakiraɓe ngam may ɗo miɗo toro deydey kala deydey ɓe noon ɓe nasti Facebook mai fuu ta gejjida waɗugo recherche Jaygol Pulaku TV deydey je Facebook, on kabda on jaa on abona ton may ɗo. To gari on bindi Jaygol Pulaku ni nda logo man ɗo mi tammi on banta mbowuɗon deydey laarirgo Jaygol Pulaku mai nda ɗum ɗo. To on bindi exactement banta mbowuɗon ni Jaygol Pulaku TV banta on dari windi sera ɗon nda ɗum ɗo ɗum waddani on. To ɗum waddani on arande to on gari jotta kam nda no tawroton ɗum on tawa deydey ɗum ɓalwi banni. Mi tammi on dari no ɗum ɓalwiri. To on gari ɗo ha alama kolel ngel ɓe abonné ɗo on mema dow alama kolel ha ɓe windi j'aime ɗo tan
ɓawo to memi dow magel ni ayi ɗum waɗa recherche ɗum warta bleu to ɗum warti bleu ni sawa daga ɗon a aboni dede yake feere a nasta nder Facebook aɗon lara anda no mi publie vidéo ha YouTube sai min publia ngol tan to mi publie lien mai ha YouTube ɗo ni ha Facebook ɗo ni a wawan larugo lien mai nda lien ji mai ɗo ɗum pat ɗum lien ji dede ɗum vidéo ji nda ɗo ɗum vidéo ngol min gaɗi Kenya e ko nandi be majum nda dede lien ji luttuɗi man vidéo ji feere feere to ɗo to aboni ha Facebook man ɗo ni kala nde min gerɓi vidéo la YouTube to min gerɓi lien man ɗo ni a wawan larugo ɗum be koyɗum mi tammi on pamani on sakiraɓe ha jotta min no ɓedda torago on useni ton ɗon dara vidéo ji man ɗo diga arande ton tawi ɓe gaddani on publicité kabde muñe dare publicité man ɗo mi andi ɗuɗɓe nder moɗon yake feere ɗon geɓanta publicité mai ɗo dama ɗum ɗo wonnana ɗum wakkati amma min ɗo to ɗon kabde dare publicité mai ɗo sei to ɗum timmi nden on nasta larugo vidéo mai ɗo to giya publicité man ha arande bo acce ha ragare ɓawa ton timmini vidéo mai ngol timmi on giyan ɓe gaddani on publicité kabde dare ɗum non meɗo ɗum ɗo wallitomi minon bo mi yetti on sakiraɓe ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna seɗen fotti ha dede tininore meɗen tamminde warugo yeeso. Wassalamu aleykum.